wala emin belti e garal makko sabu ko ɗum ni min kalano defa o wayri o arani defa région de Matam guila o woni ministre mais ko waɗi ɗo hannde ko kadi min beltima e halluji makko emin jorti ko foti ko fof emin jorti ma wat min jinno ko yawa minen min kuuƴi tan koye nafoore joni joni o haali ha heewi min nani kadi min jaaɓi ɗon noon emin keddi ko wi yomin mbat ko mamin mbat bon union Kobɓillo ko union ko gonga ko référence ɗum mbini par ce que wona noon président o mais c'est les producteurs kamɓe remoɓe ko kamɓe jooɓi ñamani mabɓe ala e mabɓe porsaɗo dañani yoɓat ɗum saabi duuɓi 21 hikka banque o rewani min hay buuɗi wona matériel agricole momin ƴetti wona ñamande campagne min ƴetti min jooɓiɓe ha laaɓi ɗum kadi ko beelamma e weltare yajde saabu so tawi holko addi ɗum ko wiyeede wonde union Kobɓillo koye référence ɓe gari kadi wona e haala ɓe tawi ko gollal donc mbiɓe ɗo alo tracteur ko min jaɓɓiɓe kala koɓe cokki min ƴaroto kala ko ganduɗa enam nawa ndema yeeso emin mbi bisimilla kadi ko ɓeydi weldumin hen foof o fodi o wima o rokku min 2 moissonneuse et 2 tracteur ɗum ko kanko haali ɗum kadi wonani min bel welto saabu casier o alay sago ko hunde waɗɗinde o daña matériel agricole reme law mbaɗa respecté calendrier culturel coña law haade toɓa arde bonna maaro ma sa waɗi ɗum kadi balloɗa heddiɓe kayisiji keddiɗi kadi balla ɗumen walla guese keddiɗi balla ɗumen on potentiel ina ɗo